Assalamu alaikum warahmatullah. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, min camni on goto kala inde mum e yettode mum. Hande o kadi en gari batkendirade e ndeɗo te julde taski e wadde denagal bandiraɓe fof julno wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo minen to banggue men min jarlima min jaafima. Ha joni noon mbaɗen partagé mbaɗen abonné e nder chaine men YouTube mo Nangue TV. Eɗen gandi kala saaha eɗen gaddano jime pulaar, en mbaɗino yimre en wiye jooɓaari duɗal, en mbaɗino yimre ɗimmere en wiye wacco teskituɗa. Hande o garɗen ko addude yimre en wiye DAAKAA mo Madina Gounass. eɗen gandi hitande kala DAAKAA no waɗa, tawno yimre nde waɗi ɗum ko musidɗo men en wiye bookara gise, kanko waɗi yimre nde. Hade noon haade musidɗo walla bandiraɗo yebde ayawo ngo yo waɗ abonné e chaine o waɗi fof taw. O wi ko DAAKAA jettan bajjo kattanɗo joom bawɗe jurmotoɗo, o nokku ceniɗo cuɓiɗo laatiɗo dewirɗo jomiraɗo, kaaƴe towɗe jimtaɗo, nokku leɗɗe cukkude ɓuuɓɗo, ɗiɗi lebbi keblanteɗo, 11 lebbi jeewowo, 10 balɗe jewtowo, ha cikka o wona eggeteɗo, 43 waktu julateɗo, 18 wasifa joɗanteɗo, asrul jumati gotol joɗanteɗo, ujunaje gorko noddinowo, kala no juulakeno ko bajotoɗo, kirjinowo julɓe Allah ciftinowo, duwawuji e wirduji cakkitowo, Qur'an bajjo teddude jangteteɗo. Eske DAAKAA o nokku Allah kawniɗo. Hilifaɓe timmuɓe kadi gadi ko jankiniɗo, lamɓe tawɓe goto kala ko lesdi keniɗo, anduɓe hoolaɓe Qur'an ketteteɗo, dental worɓe mbeɓe Allah goto deweteɗo, muñɓe yaaƴɓe ha goto wona kaɓeteɗo, hayso heeñi pelmodiri goto kala ko jafnotoɗo, so wasifa joofi silsil belɗo cellor duwateɗo, so salatu yoni ɗoyngol ala keddirteɗo, daaɗe belɗe labtude ngabboji kammo towɗo, wirde duwe ceerno ko bajetoɗo, bandaji siraji dine laptude ko joɗiɗo, jertino hirjin e loyonto ko tawaɗo, duwantoɗo windere mo wona paltotoɗo, fulfulde lamɗo ceerno o ceerno jangtotoɗo, million ngaji worɓe wurtunoɓe suna ɓurnaɗo, nde jonde e juuɗe lakke ko gimmotoɗo, mi yo ɗemngal dental kala mo jiɗɗa ko beltiɗo, jokli leyɗele goto kala ko rotittoɗo, gise jalbuɗe laaɓ e o yeeso khalifa kettaɗo, diƴƴe belɗe dahmuɗe kala jaɗo hen ko beltotoɗo, caleji ɓuuɗi pewnal kala poftotoɗo, leƴƴi yimɓe goto kala teddinowo teddinaɗo. Eske DAAKAA o nokku Allah kawniɗo. O yimre bookara gise e sawtowol Aamadu sammba Nangue leñol ɓuuɓri yontaɓe ɗo yette Madina Gounass. Bandiraɓe mbaɗen jaam, mbaɗen abonné, mbaɗen partagé. Allah jarama, on jarama. Min dokkan kadi ha saaha goɗɗo minen gartano e yimre wonde ngam naftidirango naftude bandiraɓe. Allah jarama, on jarama.